ɗo oɗo défilé mo jiyaton ɗo ko gayi kala haali ɓoli ɗi goni ɗo yama yeeso kadi o hollo on debbi ɗi kono ɗo ko kala haali ɓoli goni ɗo e ngal ɗo dingiral eɗen gandi en gonino toon gonduɗen e Botul Ba mo ganduɗa on saaha ko laamiɗo leydi Sénégal nulnomo yo tawtoro e inde tabital Pulago taw koye inde laamu Sénégal walla leydi Sénégal en jiino toon Gala Guro Diallo on ɗon kadi ko suka men en jiiɗum Salif Samba Sall on kadi en gondino e muɗum toon tawi onne kadi ko garno nodditade en jiino délégation ngaji ummiɗe e nder leyɗele certuɗe ayi ɗo ɗum ɗo joni son jiiɗo kawisaji mawɗi ummade ɗo joni sinna neɗɗo taccanno ɗiɗo nayyi ha darto goyto sengo ko ujunnaji jeeɗiɗi naggue waɗano e nder oɗo range on ɗon ñalawma gam pittali gara ƴeewa oɗo gorko pullo ko Allah rokki ɗum e jeenadi ko Allah arsiguini ɗum ɗum ɗo kadi woni dalilaji ko hollude nayyi ɗi nde fulɓe ɓe jeehi ha jiitoyi ɗiɗo beeli mawɗi ɗeɗo maaje wiyetego maayo Loué walla mbiya maayo Gallaji maayo wongo no wiye Bonuwe maayo wongo wiyetenongo kadi maayo Faro maayo Devo ɗiɗo ko guure maaji ɓurɗe labde hono Kebbi en maaji ɓurɗe labde mawnude e nder leydi Cameroun yaade nde leydi Nigéria ko caggal ɗum e jaaɗen e nder leydi ndi mbiɗen en jeehi kadi keɓɗen kadi beela ko élément mo janoɗen Tibati o ɗo tawɗen laamɗo Tibati mo ganduɗa ko laamɗo pullo joom keddugal manggal mbiɗen ɗum eɗen gaari witto tawi eɗen ummi wuuro wiyetego Gawdal takusan waɗen yewtere makko bitten ɗon kooten joftoyen o wi ɗum ɗon gasata ɗum mi jaɓanta on ɗum Sénégal garon ha ɗo noon leydi ono wiyeteno ɗo ko wuuro Gawdal ɗum ɗo ko wuuro Hamman Diobbo arɗo Hamman Diobbo ko kanko nder leydi Cameroun kanko ardiɗo adiɗo laamade ɗo ko taani ko woni ɗo oɗo gorko pullo laami kino yaare duuɓi nogas jeetati ɓoli ɗo jeenayyi ɓoli oɗo hande ha hande o baɗɗiɗo ndimango joni heɓata duuɓi 40 kanko woni laamiɗo Gawdere ni ɓe mbaɗanno so saɓe ummima yaade jihadi ko ni laamiɗo walla arɗo woniranno e dow ndimango certuɗi eywa hono wiyeteno leyɗele leƴƴi tuubnaɗi jaaɓi naati e diine islam tawi ko tawaɓe toon waɓe hen no mbuum en e ɗo ko leydi mbuumɓe koɓe fayida a jaɓan sa haalanama tan a wiyama koɓe seriraɓe hakkille ma naggat ɗo joni o hollata hoɓɓe makko iwɓe leyɗele gaari hande o holla ɗumen o yalti emo hollaɓe hono wano hanki so laamiɗo yehino hono wiyeteno yehino wolde fooli arti liitoɓe ne liita gaawe kollire sagataɓe ne tami ɗum dimaɗi wuuro ngo fof yaltana jaɓɓona ina kella ɗum ɗo ko délégation ngaji garno ɗummiɗe leyɗele tawi ko gaari koye notade inde tabital Pulago walla journée internationale de la vache ɗo ha joni gonɗen koye nder leydi Cameroun wuuro wiyetego Gawdere ko ɗo mbimami dimaɗi imminama ɗo ha natoye maayo Bangui Sari timoy toon en maayo wiyetego hande e leydi mbiyeten hande leydi Centrafrique ɓe jañi laamuji ɗi ɓe nawi ɗum hande ha naato e nder leyɗele gabbitiɗe e Tchad e diwan muɗum ɓe jeehi ha ɓe naatoy toon ɓe darni toon leppi laamu tawi ko Modibo Adama Du e nelannoɓe ɗum ɗo woni guerrier ay gawal nani ɗon ko noon ɓe mbaɗanno jogui ɓe gulla ay arɗo nani jogui gawal muɗum kañum hoore muɗum eywa délégation ngaji ɗiɗo joni sa ƴeewi jooɗiɗo on ko gouverneur en maire en ministre nelaɓe yo ngar kawrita e ñalade keddugal manggal ngal may taw noon mawɗo mo kalnon en nane o mbiɗen Modibo hono Mamadou Barkindo Ali Moustapha laamiɗo leydi Fombina saabu leydi ndi haade ndi wiyede Adama Wade wiyeteno ko Fombina kono ɓeɗo fulɓe ne tini ha hande ko laamiɓe ɗiɗo galleji mahadi mawdi ɗiɗo laamuji boɗeji coyi ɓeɗo foof ko leƴƴi ma won nogas leñol foof ma adda délégation mum noɓe jarannoɓe noɓe kaɓiroyteno ko ɗum kolleteɗa ɗo ha joni no woodi e nder leydi Cameroun ndi so laamɗo noddi tan ɓe gara ɓe noto heddono hareji ɗi natti wodde kono noon noɗi goruno hanki ha hande goto foof ne rori gawal mammum ina waɗi ngal e nder galle he so waktu o yonti gadda gawal ma te galle fof mo jiiɗa e nder leyɗele ɗeɗo ha Nigéria galle fof mo naɗɗa may taw hen dimagol dimaɗi 5
galle fof mo natɗa may taw kam famɗi hayso ndima ngoɗo ay oɗo woni Mouhamadou Barkiɗo Ali Moustapha laamiɗo Fombina walla mbiya laamiɗo Adamawa jooɗiɗo noon laamorgo muɗum to wiyete Joola oɗo Fombina ko leydi Cameroun e Nigéria foof hade nde wiyede Adamawa nde wiyeteno ko Fombina ɗiɗo e Fombinaji nde wiyeteno nde yeehi noon ha Allah walli ɓe hannde Modibo Adama ari Allah rokkimo teddungal o haɓama golwole diine ha darima ɓe ittoye inde Fombinaari ndi ɓe nawti ɗum woni hannde Mamadou Aydi Issa eywa ɗum noon woni so ɓuri yiide Mouhamadou Barkiɗo Ali Moustapha ɓuren kadi famde ko oɗo tigi woni mawɗo laaɓɓe wonɓe hannde Cameroun laaɓɓe fulɓe wonɓe hannde Nigéria kanko Mouhamadou Barkiɗo Ali Moustapha kanko woni no wayno ɓurɗo rokkede teddungal manga taw ko bandiraɓe Modibo Adama ɓurɗiraɗo leydi wadde wiyede Adama mbo woodi goɗɗo biyeteɗo Bouba Nana Bouba on jogui fota won nogas pawɗo kono mi anda ɗo ɗi kaaɗi saabu mi haaldani mum kanko e hoore makko tawi ko yeehi Douala mi heɓani joddade makko ene woodi goɗɗo biyetenoɗo mbo suka mo gondunomi o wonduno onne mi wiya ɗum Mouhamed Sanoussi Mamadou yejjitinde nde onne on noon kayne ene jogui kam nogas nagge ujunaji nogas nagge kam ne jogui kono hitande foof wonno kanko tew nayyi makko jeewete tan directement France fewnoɓe jamde nayyi makko ko israéliyankoɓe walla français en eywa hitande foof so jibinanama gooleje 100 o daaƴa ɗon o wiya yoni hanti koɗi jibinirgol yimɓe ko nayyi ɗi ko compta e pour mbawa dañde ko ɓirate hen ko heddi ko tawa ko fotata waɗe tebbuli nawe yeewiye wadde on ɗon ene joguiɗo fondi jibinede nayyi mum kono noon ko joom nayyi ha heewi te kadi ko joguiɗo établissement ji kam jogui kam jeeyi télévision mbiteɗo Cam News mo ganduɗa ko gonɗo e nder Douala to Cameroun to bon en jiiɗon caggal de ɓeeɗo ganduɗen ɓe ndeke noon ngaari mawdi kulɓinindi ɗen toon ɓurɗoɓe kamɓe foof ngaalu o ɓuuri kala leyɗele Afrique ɗo ɗemgal français haalate hannde ɓurɗo ɗumen heewde ngaalu o on boni toon o wiyeteno ko Mamadou Amadou Dampullo Mamadou Adama Dampullo e télévision ngaji ummima e leyɗele ɗe fof wono ha télévision France 3 walla 2 yeehi toon waɗi reportage e makko milliard uji kaalis ko joɗɗini ko 550 milliard ɗum woni ko jeeyi kaalis jooɗiɗo emo hollirama pucci makko ujunnaji 7 1,760 puccu nayyi ɗi kalaka kono ko neɗɗo kawniɗo no pullo ni ana pullo way hawnade tan mi woni e nder leydi Cameroun ndi ha jaltumini mi nanani inde makko min nanami tan ko Abou Ousmane ɓuuri nagge ɓuuri ɗum ɗo de gartumi ha nder Nigéria mbiyami a ɓurɗo hewde nayyi o ka yiyani ɗum mbimi kan haala ko woni ɓe mbiya ɓayde yiyani Amadou Danpul Adama Mama Danpul